أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم بندرابي جولبه السلام عليكم بندرابي إسلاميان كوبه en gari kadi to gowɗen arde en gari kadi no kewnoɗen waɗirde ni e kono noon hande paaɗen koye saaha ramadan lewru yurmede ndu koye ndun gonɗen hande koye nden windande hande jubbaten ko nden windande kadi jubbanten julɓe ɓe nde taw noon korka ko dewal Allah mawgal bowɗugal gollirtegal taw kadi ko saabi Allah e l'islam. hande noon kadi musidɗo o ari kadi namdoɗenmo alhaali korka e holno sellirta e holno moƴƴirta. eyyi alhaali korka holno sellirta e holno moƴƴirta nde taw noon heewi horoɓe ɓe ko haaɓe koora tan won anduɓe kono neɗɗo ko anda ɓeydene anduɓe ɓe ɓeydo anduɓe ɓe gandano ɓe kadi ganda hol korka ka holno sellirta. beela so wi go korka tan an kam ene sellanma tan ka korowo tan ɓe ene koora taw naflata ɓe ene koora taw anniyaki ɗum foof hande ma laaɓen fodde seeɗa ko Allah resni ceernajo o ko namde ɗemo. ceerno Sada hade men arde e toɓɓere nde calmina bandiraɓe ɓe on saaha gartana min e toɓɓere alhaali korka ka holno wayi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور ثم الصلاة والسلام على محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب صلى الله تعالى عليه وسلم. bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde e nulaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam en barkinirima ceerno men Seydi Cheikh Tidiane e dendagal jinnaɓe men e bandiraɓe meɗen e seeremɓe meɗen foof en ñaguinimaɓe Allah moƴƴere en duwanimaɓe en ñaguimaɓe ɓe yaafoy enen en jaafima kadi en jetti Allah kadi no mbiɗa ni en garti wonde e ñalawma mo ganduɗa lewru yurmede lewru teddugal lewru mawndu lewru ndu ganduɗa ko heɓato e mayru ko koye mayru tan woni kadi ɗum woni ko garɗen kadi ɗum woni ko kuccanɗen eɗen ñaago Allah tedduɗo towɗo barke makko barke annabi sallah sallam barke deftere makko barke jinnaɓe e seeremɓe yo Allah hokku en tawede e dow jaam e cellal gasa e dow jaam gayniren dow jaam sen golli hen kala ko golluɗen hen kadi Allah jaɓana en barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam. addoro mi salmirmama minen namdal amen hen tan ewa korka ari joni korka hol sifa korka holno neɗɗo wayata ha o hoora beela ene sella neɗɗo o fina tan o hoora walla ala korka holto fuɗɗi holno neɗɗo holno siforto o sifa korka ɗum ɗon hamin namdima ɗum ceerno Sada. الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريدا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ceerno Abdoul ko namdiɗa ho ko lewru korka ko lewru mawndu lewru korka ko lewru teddundu lewru korka ko lewru hewndu yurmede Allah nde wonnoon alqur'ana o jippi koye lewru korka jamma leylatul qadri jippi koye lewru korka aɗa faami jamma mo ganduɗa ɓuuri ujunere lewru jippi koye lewru korka korko noon ko gotel e jokli e nder jokli l'islam woni wonde neɗɗo julɗo nde wona tan mboɗo juula mi hoorani walla mboɗo hoora mi juulani ala gueɗe joyyi ene goodi annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi ko ɗe goni l'islam
gueɗel gadigel pop ko premier ko wiide achhadu an la ilaha illa allah wa achhadu anna muhammadan rasulullah gueɗel ɗimmel ngel ko daranade julde gueɗel keddiguel ngel tarbiyel ngel ko korka koye johlil islam jeeya julɗo kala julɗo celluɗo joguiɗo haqqille kellifaɗo korka ene waɗɗe mum alay saago ene waɗɗe ma wona masala ha wona ɓe tawde tan a selli alay saago yo julde waɗirma noon korka waɗirema noonne kadi sa dañi place no jawruɗa makkatul mukarrama alay saago ene waɗɗe dow ma kadi jaaha sa dañi kene askini to banggue haalis walla to banggue jawdi darini walla to banggue kanŋe ene waɗɗe ma kadi jeltina askal ɗeɗo gueɗe joyyi woni l'islam so ɗeɗo timmi so tawi neɗɗo o woni julɗo jarowo sangara walla zinowo walla goɗɗum omo wawi wiyede ko naafigi kono ɗeɗo joyyi so gotel manki o wiyata ko julɗo korka hen jeeya korka noon waɗi no horirte korka waɗi nde hoorete foof Allah ene jangguini ɗum annabi sallah sallam en haali ɗum wona nokku so korka ɓenni sa yiiɗi kora sa yiiɗi mbasata ɗum wona ma farilla kono so lewru ndu darima kala jiiɗo lewru waɗɗe mum yo hoor ka kellifaɗa yi lewru waɗɗima ya hoor walla ala a nani yimɓe ɗiɗo hoolaɓe wiyama ɓe jii lewru ya hoor walla ala ko dental piltingal hoor walla so ronki ɗum so tawi yawa timmini capantati so weeri kora hoorde noon ko anni e gaddara nde won noon innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imrin ma nawa dendagal dewe Allah ɗe pop ene sohli anniya anniya o noon ko a waldat anniya kadi alay saago anniya o ara nden korka timma ñande weere ene wona korka lewru ndu yiyama piɓa minde ɗo ha korka o maayo mboɗo hoora on anniya goto ene sella walla imma ala so tawi woodi ko heftima korka a sellani walla dañi ɗangal ɗum ne kadi ma e garo hen nde wonno neɗɗo so sellani ene wawi oppude korka neɗɗo saɗa wone ɗangal kadi ne wawi oppude korka so tawi ɗum heftimama saɗa yiiɗi hortude kadi ma kesɗitina anniya goɗɗo anniya oyo o gasi kono anniya premier o so ala ko heftima ha lewru ndu ma anniya o goto ne sella te kadi anniya o gannirɗa ɗum guila jamma wona ma weetede aɗan pamata wonde gannirɗa ɗum guila jamma so tawi hande en baldi hande comme no korka natirtini ɗamirɗen lewru ndu ni janggo ko korka hande ko nogas e jeenayyi aɗa faami wiyama lewru ene ƴeewe walla ƴeewaka caggal gueeƴe a ɗanima hade ma ɗana nde ɗaniɗa nde minen min jii lewru min baldi korka an a fini a ñamani a yarani kono pinɗa tan min mbiɗon onon kam no wayi jamma hanki am hola alali mum mbi aha kay wiya lewru yam minen kay min dawri e bisimilla an a hoorat kono on ñalawma yoɓat aha kay a hoorat kono on ñalawma a yoɓat nde wonno anniyo sohla ko waldede hende ko adi fajiri ene seeho ɗon gaddata anniya so tawi anniya ganniyade caggal nde fajiri feewi a joguitto ñalawma o kono so korka ɓenni a yoɓat ñalawma e sarie meɗen noon mbimi sarie meɗen korko noon waɗi no horirte neɗɗo julɗo ni julɗo tan avant tout d' abord julɗo tan wona ko welma foof kaala e korka hayso wona korka saaha noon korka julɗo wona kadi to welma foof jooɗoɗa saaha noon korka julɗo wona welma foof mbaya julɗo ala no welma mbaya kono Allah wini kono nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wini ko noon poɗɗa wade gona julɗo nde won noon paamen kadi wona wonde julɗo allahu akbar assalamu aleykum wona ɗum tan woni wonde julɗo de ɗum ene jeeya hen kono wona ɗum tan woni julɗo julɗo haqqan ala wona ɗum laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibla al mashriqi wal maghribi walakin al birru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbihi dhawi al qurbi wal yatami wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fi ar-riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's ulaika alladhina sadaqu. Allahu akbar. wona wonde allahu akbar assalamu aleykum wona ɗum tan woni wonde julɗo ari woni ko julɗo ene woodi kadi juulowo différence o cendita ɗum ne mbiɗa allahu akbar ha mbiya assalamu aleykum ɗo mbiyataɗa juulowo sa wi assalamu aleykum hadema habbirde wonɗo gurnamma hakkude waktuji ɗiɗi ɗo gonata julɗo julɗo ene jogui sifaji no foti waade wono julɗo haqqan wiya oɗo ko julɗo timmuɗo wona waade no welma ni walla no jiddirɗa ni ala
wa ma kana li muminin wala muminatin ida qada Allah wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyara juulo ene jogui no foti wade ene jogui lawol no dessinira annabi sallallahu alaihi wasallam no jemirini ni julɓe poti rewde ko golɗo lawol poti rewde korka noon lewru ndu ganduɗa ko lewru ndu ɓurɗo mawnude ganduɗa alqur'ana koye korka jippi balɗe 30 goni e lewru ndu balɗe 10 premiére ɗe ko hafranede balɗe 10 premiére ɗe ko yafnede balɗe 10 cakiriɗe ko rimɗinede kadi jamma mo ganduɗa ɓuuri ujunere lewru koye jamma koye jamma lewru korka jippi ujunere lewru ara rewa hen Allah ndewa ɗum jamma goto ko keɓata hen ko tawa heɓata ɗum tum en hawra duuɓi 90 pawɗi ɗum ne kadi ma an garoy hen so ɗo ha hakkude korka so woɗɗi inchallahu rabbi kono kam alay saago korkam saɗa hoorema ganniɗa anni o noon ko adi ne aɗa hoore nden gannituɗa kadi gannituɗa kadi ko adi fajiri ene feera gueɗel gonguel ngel korka ko namdiɗa ko woni joguitade ñamde tawa ñamata korka woni joguitade tuuyo a yettata ha joom suudu maɗa aɗa faami guila fajiri feeri ha nangue mum aɗa faami so tawi a guila fajiri feeri ha nangue mum ɗo woni korka fajiri feeri bisimilla ɓoggol haɓime dane ma a yarata a ñamata a yettora ha joom suudu ma ɗeɗo gueɗe foof a watta ha nangue mum so nangue muri kanko den a ɗaccirama lewru korka noon jomiraɗo wi kala mon ceediɗo lewru yo hoor woni no mbiɗen ni walla ko dental piltingal kadi julɗo mi haalama aɗa andi so tawi ɗo joni ne mbalɗen korka joni nanara kala pinno eɗo aɗa jogori weeta ene wona korka ɗo joni no gonirɗen joni hande ni alay saago hadema lelade humpiro ha keeɓa résultat lewru yiyama walla lewru yiyaka ganna no mbalduɗa mbalda annima nde wonno anni o ko ɗum sohli korka sohli anni o sohli ko adi fajiri ene feera mbasa lelade tawa a anda holno way ɗum tagui hokkanma probléme janggo e jaam janggo weeta wiyeɓe koori we ɗum tagui kala lelo andu no leldiɗa ɗum wonno ko ganniɗo so tawi aɗa naare korka ni natirte ɗum wonno ko namdiɗa ceerno Abdoul so tawi aɗa jogui namdal imma garten hen haade tamen gaz ko mbiyata ko neɗɗo so namdama hunde jaaɓima kadi jaaɓirima no moƴƴiri nde taw noon jaaɓiɗa koko ganduɗa jaaɓiɗa koko jeyɗa kadi machallah ha joni kadi hamin jokki namde en kaali haala nadde e korka te a haali haala sellata naɓe naata korka taw anniyaki ɗum min kaami ɗum min nani ɗum ewa joni namdal amen hen aɗa andi korka ne nafle beelal naaf sa juuli sa naflani ene sellanma kora walla sellantama so tawi ɗum ɓenni kadi woni hen mboɗo yiya ndewe balguel gotel tan jawa balguel gotel nguel mbiya min noon ko ñalam goto ndewete men ha korka wokka ara wasa yodde hen ewa naflude nde beela ɗum ɗon kañum ko ɗum woni e juuɗe beela ko ene ɓeyde korka walla ɗus korka beela so neɗɗo fini naflani tan ne wawi hoore taw anni yo to mbuɗo hoore beela ɗum ne sellan ɗum eyyi ceerno Abdoul namdal ma ɗimmal min nani min gara hen fodde no min pamiri hen wa amma korka kam so tawi naafilaji naafilteɗɗi wawa hadde neɗɗo hoorde hatta neɗɗo hoorde sa naafli a hoorat sa naafilani a hoorat te kadi naafilaji ɗi so tawi korka ari haɗi jiiɗa so wona korka ɗi jiiɗa so korka ari noon ɓuuri hatu jinede aɗa faami hay tara wiyayi yen foof ene ɓuuri hatu jinede e lewru korka annabi sallallahu alih w sallam o wi kala on gonɗinɗo Allah e nulade Allah sallallahu alih wa sallam omo jogui iman makko billahi o daranima lewru korku naafilaji kanko de Allah hafranamo dendagal bakkaɗo o wonno gurna makko Allah bamtanamo wattanamo ɗum baraji aɗa faami ɗum wadde ko banggue naafilaji ɗi ɗum hatta neɗɗo hoorde joni noon gueɗel ɗimmel guel namdiɗa neɗɗo rewe korka ñalawma goto balɗe ɗiɗi balɗe tati yontere balɗe sappo lewru ndu pop ñamani ko yoɓete alay saago saɗa selli jomiraɗo wi yuridullah a nani de yuridullah bi kumul yusra kono wala yuridu bi kumul usra minen min muuyi ko newnande on komin muuyinani sattinde on aɗa pamirta ɗum so tawi neɗɗo sellani jomiraɗo wata hoor ɗoca cella kora so tawi aɗa wone ɗangal a yimirama sari en hokkuma ya ñalmo sa a gayni ɗangal ngal sa pari joɓa sa rewama ñalowma goto so korka ɓenni alay saago ma joɓa so tawi noon no rewirte ni ene waɗi hen no sertirto banggue mazhab men enen shari men no yemiri so tawi an noon a hoorani aɗa faami hannama hoorde
hannama hoorde ko kadi muynina aɗa jogui ɓinguel so tawi guel hoorani sa hoori wonko bonnata ɓinguel nguel sari wiyatma ya ñaama so korko ɓenni an ene jogui façon no joɓirta aɗa faami ene jogui mo ganduɗa o sellani o so korko ɓenni tan yo yoɓ e batta fawe makko kono muyninowo won konngol wi ala so muynini somo yoɓa kadi alay sago mo ñammina nonne kadi woni kontiraɗo woni hollum neɗɗo ene rewe kaɗo korka ɓenni o fonno ko yobde o yoɓani hande janggo wona gantu o sellani wona omo jogui probléme kadi ɗum hoorde ala o ɓuuri haaɓi hamiran ha korka yi tawimo ɗon ɗum jofiɗa e namdal ma hen so tawi Allah waɗi ɗum korka ari o wiite ko kontiraɗo so korka ka o hoorat korka garka ha so hoori korka garka ha paari caggal ɗum o yoɓoya ñalomaji ɗi wonore korka rewane ka kala ñalowma noon mo hoori so nangi muti o ñammina kala ñalowma mo rewa so tapiri o nangi muti o ñammina miskine eyyi kala ñalowma mo hoori tawde ko kontiraɗo ko noon o waɗata ɗum tagui korka ay jomiraɗo o muuyani sattinde meɗen ay o wawno wiide korka haysa sellani ya hoor to Allah fo ma alay sago waɗa kanko jeeyma kanko jeeyi terɗe kono noon o wi sa sellani ya ñalmo o wi sa wone ɗanngal kadi ya ñalmo ɗum ɗo foof puuri newnande yimɓeɓe ay la yukallifullah nafsan illa wusa jomiraɗo fawatama no so wona ko kattanɗo firti kala ko Allah mbi ya wat en andi fittanuma e terɗe maɗen kattani Allah tagma ɓuuri humpirani wonko Allah andema an taw anda ɗum e hoorema wadde kala ko Allah fawe dow men tawan eɗen kattani eyyi ɗum wonno ko namdinɗa alhaaliji korka ɗum woni ko botti ko gaddunɗen en wawi taw mintaji ɗi timmi ceernajo nena ɗum ɗinnen kono hatta kadi duttere ma kongol inchallah machallah ceerno Sada mbiɗa sikki namde nanɗa ɗe foof rewi lawol on kadi a jaabi no poɗɗa jaabirade e ko heddi ko neɗɗo kam haala tan ko fodde gandal mum e fodde famamuye mum ha joni noon kadi mi gaynani namdade walla mi gaynani namdanade en e sifa korka enen foof eɗen gandi a haali ko kalɗa ɗo ko kono elle ma mbiya woni yimɓe ene mbarata korka ɓe mbardata korka ko dam ɓe juye cokki ɓe juya lido ɓe ko mutoɓe maayo beele ɗum ɗon ene korka mum holno wayata neɗɗo so hoori juyi cokki walla juyi dam walla juyi carte pour yomi warta beela goɗɗum ene ala goɗɗum ko foti warde tan taw ganda hoorema taw ko dewal ɗum est ce que ne jeeya e celɗi korka walla jeeya ceerno mi nani namdal ma ko namdiɗa ɗo ho ko mbimami wona gueɗe hayso wona korka mi haalnima ɗo nane mbimami julɗo wona no welmani poɗɗa wade en waɗi trace nga annabi sallah sallam waɗi julɗo ko ni foti wade julɗo ɗo foti rewde heddoro sa waɗani ɗum aɗa wawi wasde wonde julɗo timmuɗo ay neɗɗo so tawi juuli o hoori o timmini joklu joyɗi hayso mankini wona gueɗe wawi wiyede julɗo naafigi nde wonno mi haalama noon ay naafigueɓe koye julɓe jitte aha kay ay jiiɗa ɗo juulo eɗen jaaha eɗen garta wiiroɓe julɓe naafigueɓe koye nder mabɓe jitte ke kadi mi haalama naafigue ɓuuri bonde kefere aha kay aɗen ko tagui ɗum jomiraɗo wi naafigue ɓuuri sattude leftere naafigue to wattero e kefere watta e toon o wi innal munafiqina fi darakil asfali minan naari wadde neɗɗo ɗum tagui aɗa foti habde fittanma ha keeɓa l'islam timmuɗo ndenoɗa wonde naafigue wa amma so tawi en garti ko namdiɗa ko jomiraɗo wi auzu billahi mina ya ayyuha alladina amanu innama alhamru wal maysiru wal ansabu wal zalamu rijsun min amali seeɗani ɗum ɗo foof ko soɓe kadi ko golle seeɗani o wi fayi tani buhu goɗɗirɗe ɗum ko nande wuuri ko sangara wuuri e cigaji noon carte cokki foof naari cigaji e lido foof wuuri foof naari hen ɗum wiide cigaji goɗɗirɗe ɗum ɗo ko golle seeɗani fayi tani buhu goɗɗirɗe ɗum la allakum tuflihuna beele oɗon male ko ɗo goɗɗirɗe ɗum hayso wona korka saha noon korka te kadi mi haalanma hay an sa ƴeewi tan to banggue haqqille ma nokku piireɗo quartier grand place piireɗo quartier walla to fiire damen cokki en so tawi a watti haqqille yimɓe tawa kam tawata e toon yimɓe taw a tawataɓe toon gando dewɗo bindi muɗum a yarata tawa ɗum grand place fi cokki
patron haqiqi milliardaire tawa ɗum grand place fi cokki a tawarama ɗum lamɗo a tawata lamɗo ene jogui carte fi grand place fi cokki ɓe tara kam tawata ɗum mi anda heddiɓe ham ɓeɗo tara kam tawata ɗum hayso ɗum hayso wona banggue diine hayso banggue aada te kadi so tawi namdiɗa neɗɗo so hoori ene foti wardata aha kay ko warirata ene heewi an wona mbiɗa ka julɗo deftere ma ko alqur'ana kala to tournuɗa defte alqur'ana ene haale ene facciri ene waɗe pular te ɗum addani yimɓeɓe janggude en goppi tamum e tampere mum e lefto ene jooɗe caaleji ene nodda ko ni Allah wi ko ɗum ɗo Allah yamiri ya mbaɗoya toon ta ɗin noon woni ko kaalen ya mbaɗoya toon ta tani jogui no warda ha heewi walla kippita deftere ma jangga alqur'an walla jaaha namdoɗa sa yima nan ko Allah wi nala ko nulaɗo wi ɓeydoroɗa andude namdoɗa ko jiɗɗa namdade keeɓa kene naftuma keeɓa baraji kono ga ustad baraji ma woda mo ñogɗa toon woda mo cippirɗa ɗo birtiɗo fo daara woda ko kala aba surtude bakkuruji Allah andi hayso nde suuduma gonɗa guddi gartirɗa service ji ma gartirɗa palanteje ma gudduɗa baafe ma pour daɗa hande e bakkade weeɓani sa noon keeɓa grand place aɗa waɗa cokki jomiraɗo wi faji tani bof goɗɗirɗe holko Allah woni ello la Allah kum tuflihuna kala jiɗɗo malede yo woɗɗir ɗiɗo grand place uji ɗum won gono namde assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu rahmatullahi taala wa barakatuh maɓe ma beltima yeeɓoɓe kadi beltima nde wonnoon namde foof ndewi lawol kadi kala ko neɗɗo wawi andude aduna andu diine ma mboɗo sikki ɓuuri so tawi neɗɗo andi jangde mum tan ma andu holko woni e jangde mum nde tawno lakara woni toon ko kumpa sa yi kadi eɗen gadda hono ɗum ɗo tan ko bindande foof ha ɓeyditorɗe nde wonnoon neɗɗo kadi ko anda ɓeydene e ceerno Sada mbaynoɗa kadi duwoɗa yimɓeɓe Allah hokken kadi jottade dani e korka ka kadi Allah gaynaka e dow jaam taw korka kadi taw ko yaɓaka jabanaka sabbata Cheikh Tidiane ceerno Abdoul mi salmini on kadi mi duunimon dendagal liggotoɓe studio o foof mi duunima ɗum enen foof Allah hokken cellal hokken ɓamtare hokken yaajede hokken kisal ha mbawen wallodirde ɗeɗo gueɗe nde wonnoon julɗo ala so wona diine muɗum kadi waɗoɓe feere ɗum haale goɗɗo nana naftoro walla goɗɗo nana wooda ko ɓeyde muɗum ɓenne kadi en jogui hen ko feccere muɗum nde wonnoon paamen kala ko neɗɗo golle aduna kala ko neɗɗo golle aduna ko fuɗɗi moƴƴere kala golluɗo ñemtinɗomo ene jogui hen baraji omo jogui mo feccere hayso o maayi hen taw yama ɗum faama noon kadi sa golli bonande sa fuɗɗi ɗum kala ñemtinɗoma hay sa maayi feccere ma naboma eɗen muuli Allah kadi en calmini yeeɓoɓe foof ko nande musidɗo men Yahaya Thiam kadi ko musidɗo no feewi kadi serani kadi hamin kalda ko wayndani kadi omo welti ɗum kadi omo darni ɗum kadi haqqille makko nani hen kadi saaha fof mo namdo kadi omo hokke hen yimɓe omo wallita omo haala to haalullaji makko foof kadi ko musidɗo kadi saabu Allah noon kadi jinnaɓe men moƴƴuɓe kadi ko nande Baba Sega en woɓɓe yeeɓa foof ene kaala nene men nene Aissata Borogue en noon kadi musidɗo men Cherif Mahfouz e ceero men ceero Samba ceero Abdoul fof kaɓe kaala haɓe ɗumnine fof kadi en calminimamaɓe en duwonimaɓe kadi musidɗo men Djiby Cherif kadi e dendagal duɗɗal ngal foof kadi en calmini ɗum kadi en duunima ɗum kadi en ñaguenimamam korka jaam en ñaguenimama korka jaam yo Allah hokken tawede sen dawi Allah kadi heewi famde yo Allah jaab ɗum sen tinani en taarima yo Allah yaafa barke annabi sallallahu alaihi wasallam barke ɓuɗani amin barke lewru korka ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Sada min beltima hamin duwonoma tan yo Allah yettu moƴƴere yo Allah nurɗin gandal ngal wo amma jeeɓowo foof jiiɓirɗo Allah kadi yo Allah feccu ɗum e baraji he nde wannoon en jooɗanaki ɗo pour ñinde kaari walla ñinnande kaari jooɗiɗen ɗo tan ko saabu Allah e nelaɗo muɗum e fodde ko Allah andi men ko eɗen kalano yimɓeɓe wona gandal wona hay batte neɗɗo ko anda ɓeydene kadi en jetti en jaari Amadou Dayni ɗiɗɗi Amadou Mamma won e Amadou Sow ɓen kadi ko yimɓe sembuɓe hen e woɓɓe wattuɓe en haqqillaji mumen fof guila e yeeɓoɓe ha e heɗotoɓe kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama eɗen mbi en assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yo Allah hokken kadi tawede ñalawmaji kayi مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق